Au général si ko jiiɗa sensibilisation hannde o ay machallah alhamdulillah min jettama on calminama kadi aussi sensibilisation o wayino foti waade ni alhamdulillah ko minen ɓesgu Lexeiba emin daari pour wallade yimɓeɓe e dardade yimɓeɓe pour toppitade ko fate laabal nguɗo ñaw biyetego coronavirus yo Allah dandu en yo Allah faaben kadi yo Allah waɗan en jaam kadi yimɓe ne ñagande teddinta laabal par ce que ko laabal woni foof neɗɗo so laaɓani wawa wadde haydara guila e galleji ha e mbeddaji eyyi kadi yo Allah waɗan en jaam tan ko ɓuuri raɓɓitina tan yo Allah waɗan en jaam. Monsieur Abdoulaye Ba ji darde mon hannde e sensibilisation ɗo enen e wuuro men Lexeiba Gorgol hannde eɗen goni premier mois de nonde mois de avril sensibilisation ɗo enen e Lexeiba no jiiruɗon sensibilisation o mbarne rewi lawol on keɓani hen hay caɗele gote. Bon min keɓani hay caɗele gote machallah woni ko foti wadde ni sabu gande Lexeiba sukaɓe Lexeiba naaɓe darima gam wallude yimɓe Lexeiba naaɓe ɗum ko weltama ɗum tan min mbawi sona weltade ala ko mbawi haalde hen goɗɗum so beltima han no fewi no dañama kadi yimɓe woɓɓeɓe heddiɓe wonɓe e cuuɗi mumen so gaari jante amen saabu yimɓe foof jodde laamu tagu men tan ƴengtoy yimɓe foof darima mo foof addi darde muɗum waɗi ko foti wadde ittu yolde wonnode ɗon ɗe mo foof so darima ligguima tan ma moƴƴi ma yimɓe foof mbawa yarude yeeso kadi ene moƴƴi laabal ene moƴƴi haysino wona affaire mboroso ni yimɓe yo laab tan sa yeehi kala to mbawɗa yaade sa addi ƴeew sabunde ordinaire ɓe sabunde ɓoyɗe ƴiƴani waɗade 150 aɗa wawi wondude hen lewru sa arti coroɗa juuɗe ma ha laaɓa sa paya yimɓe calmina ɗumen dokka ɗum junggo haydara bonnantama yimɓe tinne laabal ko laabal woni eko ngaalu kala to laabal ala haydara ala kala to laabal ala gande boros ene ɗon ɗum noon yimɓe ndento wassalam ɗum mbasi toon yimɓe. Monsieur Abdoulaye Ba min nani haalama waɗi fayida ɗum noon mbi tan yo Allah yoɓe moƴƴere min jii darde moon guila tan ɗum fuɗɗi on jatirani hen caggal ɗum noon yo